caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti seereɓe ɓe halifaɓe meɗen en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe en mbi aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde hannde en jooɗima jonde dingiral pulago eɗen jaadi hen e bambaɗo meɗen neɗɗo meɗen mo hanki gila hannde arani wadde en calmini dendagal bandiraɓe fulɓe wattuɓe hakkille e piindi tigui fi e kala saaha en calmini kadi gardiɗo mo bonnani hono Samba Diop en calmini dendagal wonɓe ɗo liggotoɓe e télé men Piindi TV en calmini Abou Diop en calmini dendagal liggotoɓe ɗo Bamodi en calmini ɗum en juurima ɗum ene tawa yewtere nde en calmini kadi dendagal jagguɓe e caméraman ɓe ha mbawɗen kadi yiyede kala e saaha wadde noon hande eɗen jooɗi ɗo jonde dingiral pulagu eɗen jaadi e bambaɗo meɗen nde wonno eɗen gandi e dingiral pulagu ne bismo yimoɓe ina bismo awluɓe ina bismo kadi lawɓe ina bismo wambaɓe wadde Samba Abou bisimilla ma e yewtere dingiral pulagu mbani Dieynaba Harouna Deddi Hamadi Bokko mi salmini bandiraɓe sehilaɓe ɓe équipe joɗiɓe ene jogui programme uji ɗi foof ha heɗotoɓe ha e faaɓe heɗoyade ha e yeeɓoɓe fof mi salminiɓe ko adi foof mi juurimaɓe mi ñaaguimaɓe duwaw kadi mi ñaaguimaɓe yaafuya banggue won noon ñaagoro yimɓeɓe yaafuya ko ganni yimi haalde ɗo kala ko kalmi ɗo tawi ene ñaaɗi e nofuru mbiɗa ñaago yaafuya aɗa andi ko tagui mbimi noon wonno ɗemgal kañum lombi ko hakkude toni e ñiiƴe gaɓuɗe gari ndendi hen leeli koto ɗaati ene ɗaata konngol ne ɗaata e hunuko jomum ñaaɗa e nofuru keɗiɗo ndegam mbawaten tan ko yaafade gandinen yimɓeɓe kala ko kalɗen ɗo ko metti yimɓe wona ɗum woni fandare men soko woni fandare meɗen ko kala ko kalɗen ɗo yimɓeɓe beltoto machallah ɗum noon mi salmini mi yetti mi ñaaguima duwaw e yaafuya fof tigui machallah bandiraɓe hande bisminoɗen ɗo ko Samba Abou ko hande ko kanko jogorɗen yewtidde o yewtana en seeɗa e bambago wadde so wiyama hol gonɗo Samba Abou holko jabotoɗa bandiraɓe Samba Abou Samboubou Dioggal ko ɓi Abou Samboubou Dioggal asli muɗum koto wiyete Mauritanie wallah kono ko jibinaɗo ɗo e Dakar mayo wona keeɗuɗo mawni e Dakar ha nde wiyete 2007 babam andinimi faɗo hay soko ujunnaji 10 coɗɗago ngo sakkoto tan daroɗa e maggo fayida bambaɗo ko less winde machallah to ala sara yonata nayi ɓesɗe ɗin dogtana winde iɗi kuuna gooleje ɗen teeɗa beyi e baali ene meela yimɓe ene hawja ha e gafeji ha e ɓiroyoɓe machallah ko ɗo bambaɗo moƴƴata min jeehi alhamdulillahi rabbil alamina Allah o holli min bambago te alhamdulillahi min mbawi hen hunde tuggude Mauritanie ha Sénégal walla mbiyen Soudan ha Dakar fuutaji ɗi tati Fouta Toro Fouta Massina e Fouta Djalon fof ko ɓiɓɓe fulɓe goni hen ko Hammadi Sane e Samba e Demba janggunoɓe ba mabɓe fecci ɓe kaari hoɗo e wuuro mani kaari hoɗo e muɗo mani ha moni fof dañi ɓesgu ko ɗum serde yimɓe kono yimɓeɓe foof gummi ko boɗowal makama e jaaliga makama e mbolu makama e Samba Abou Samboubou Dioggal ko jibinaɗo le 4/5 mois 1992 ɗo e Dakar jeli mango e diraɓe alhamdulillahi rabbil alamina Allah komi bambaɗo ɗum tawrumi babam ko ɗum tawrumi nenam ko ɗum muynumi ko ɗum jinmi kadi komi pullo sa nani pullo noon ko heewi wiye min mi wona pullo min komi toroɗo mi wona pullo min komi naggam taw ala leñol ngol ko fulɓe ɗemgal ngal ko pular ko heddi ko ko cuuɗi heddi ko ko cuuɗi sa woni ɗatowo a woni suudu wayluɓe sa woni ɗatowo a woni suudu sakkeɓe sa woni tafowo a woni suudu wayluɓe sa woni cehowo a woni suudu lawɓe ha yetti leƴƴi joyi rimɓe ɓe leƴƴi joyi ñeñɓe ɓe e leñol ñama kala ngol e leñol rimayɓe ngol ko leƴƴi joyi rimɓe leƴƴi joyi ñeñɓe e leñol
ñama kala e leñol rimayɓe ɗiɗo leƴƴi goni e leƴƴi fulɓe moni hen fof mi salmini ɗum mi yetti ɗum mi ñaaguinamo ɗum duwaw tigi machallah bandiraɓe on keeɓi ko haali ko nde wonno ko ɗum ɗon ina jeeya e ko fecci fulɓe wonde min komi torodo mi wona pullo walla min komi baylo mi wona pullo enen fof ken fulɓe leñol ngol ko gotol ɗemgal ngal ko gotal wadde ko heddi ko fof ko ha fecca tan walla ha senda wadde machallah haalni min hol gonɗo Samba Abou min jinno garana min Samba Abou gila naɗɗa e Bambago no wonno a namdetake holde naɗɗa hen a jibin tan tawɗa nde wonno donɗa koye bamma wadde mbiyeɗa ko hol leyɗele puɗɗiɗa yillade ko puɗɗiɗa wadde ɗum ko Dieynaba Harouna Deddi Hamady Bouka Eli Diam Modi Samba Jeeri Ali Biti Demba Doga Torjong Demba Junta Guinca Ɓilam Cokko Ndegan Jaaliga Makam to sosoɓe guerle ko adi fof Samba Abou ne wawi wiide yahani leyɗele kewɗe wonno mbiɗa heewi yaadude e babam mi yaade makko to wiyete Mauritanie guila e galleji meɗen walla galleji moɗon bareyka ha yetti galleji moɗon winde Jammi ha yetti galleji mon Dey Sarak ha Bougirba en fof min jaadi imma ɗum ala mi yeehi leydi Mali seeɗa mi yeehi leydi Gambi seeɗa kono ko heddi ko koye Sénégal ɓuurmi wawde wuurade wonno sa nani fowru undu jiggoyo to woɗɗi undu yaha undu songoya tawat ko ɗon woni ɗo ko ndu heɓata ɗon ko harani kono ko keɓanmi e ɗeɗo leyɗele tati ko alhamdulillahi rabbil alamina Allah hakkillam suwa arde tan e yaade taw yaltude leydi kono so yonti noon ko yonti kala weeɓat so Allah jaaɓi tigi wadde machallah bandiraɓe en keeɓi ko haali ko namdal tan gongal hol caɗele gonɗe e Bambago hande a jarama aɗa andi kalanta mami ko min koko kemmi mi wawi widema won caɗele woni e Bambago mi wawa widema kadi ala kono mino mi ala caɗele hay goto aɗa andi ko waɗi noon pullo fof jibinaɗo ene andi Bambaɗo somi ummima galle babam mi ari galle bamaɗa andi Bambago a wawa holludemi caɗele heddi noon ko Allah yiɗimi e jungo ma ɗum waɗi min Samba Abou Allah ne hokkimi gueɗel gotel wona wasu famma bi ni'mati rabbika fa haddis so Allah hokkima nema aduna haala hay goto andiranimi e yaade yangueji hakkillam arad e Dieynaba Harouna Deddi tan mi ummo mi yaha mi yetto mi salminamo hay soko bujjoy guittuɗa dokkuɗami mi nanguirat sababu saabu miɗa andi somi yeɗama e junggo ma million hay so samat mi hocca an Allah khalaqana wa razaqna wa lam yatrukna hamala bal arsal ilayna rasulan faman ada dakhala al janna wa man asa dakhala an nar kanko teggen kanko arsikinten hay goto wa fursude arsugo muɗum neɗɗo kala ko heeɓe neɗɗo ko arsugo muɗum machallah en ji hande Samba Abou ndari nden softi kadi ne ñanti ha yooɗi ngal ñantogal to ummorima e ko gorko pullo e biri bara bantingeje baba ndongo egga ma siro honno ma siro hoɗo beeli gudda egga beeli ñalta yewen ko gorko pullo machallah birgi jamma caaƴali wendoga ko gorko pullo mbo wattake e nder galle bamum Diawo Alassane Hamady on mbiyami Diawo Alassane Binta Ali e Oumou Yafo Diafar Bocar Hamad Demba Seydou Farmat Sira Ali garan gorel Boumakra so nani ɗum omo andi ko gonga nde min naati galle bamakko o fooɗi baraɗi mawɗi o wi ko hirande moɗon Samba Abou a sortiji nani ene ñoota ha memi leydi nde gummotomi pari nde jiimi mbasan o hakkillam dogi koye ma nda oɗo a sorti wondude ujunnaje 5 ɗum ɗo cooda ɗum musu waɗa ɗo momtira warñede mi hokkima montoraji mawɗi coodaɗi 200 €. mi hokkima ngaari noon tattiri e nder galle baba nayi noon hikka ene pooƴi somi ruttima farayse mi lelduma 36 ujunere mbuuɗo machallah ene woodi worɓe fulɓe ayi mi wima kala ko wona pullo ɓuuri worɓe fulɓe ɓe ene mbaɗa mi jiiro Dieynaba Harouna tigi hoto waɗɗa bamodi yanana en ɗo yaasi tan to woni ɗo ɓanndu ndu koko sofi jarama tigi machallah pulago ko leñol ndimago ko jikku ayi so ɓi pullo aɗa andi minen wambaɓe komin mbiyata
ɓi pullo way kono kosam ni sa tawi hen ko ɓawli ittu ko jeeyaka hen tigi ɓi woni ɓi pullo so yaltiɗa waɗi bonande o waɗi ko Allah tagrani kono so waɗi ko Allah tagrimo ko moƴƴere tan sabu so yooɗi hay pullo so moƴƴi hay pullo so suusi hay pullo so jamɗi hay pullo ɗum waɗi mbiɗa fuɗɗino yimde yimre wotere miɗe wiyande min Samba Abou komi pullo ko pulago jinmi ko ɗum tawmi a rokkata min hen seeɗa soɗo suusi yimrede noon ko wayno ko gendiyankagal ni ko eɗen ɗumin hen yimre nde komi pullo ko pulago tawmi ko ɗum jinmi ko ɗum kadi woodi somi daarino fulɓe hanki sinno ɓe gona nulanoɓe dina koɓe ɓamtunoɓe golliroɓe sabu Allah hulɓe Allah suusɓe kala ko wona Allah sa arde mabɓe Allah ɓe ballirma Allah sa arde mabɓe ko wona Allah hay sinno ko poɗɗo hen no talla so jaguima ma wat koɗa jalna wonno hanki ko ɓiɓɓe fulɓe yiileteɓe ene gollane ko weeli ɗumen sabu golloɓe ko weeli ko sinno wonano fulɓe aduna mabɓe wona kono welno kono hande ko ɓen daari ene ɗurtone ɗungo batti hen ko kañum piyata bandiraɓe holko ɗum waɗi ɗum ko gañgu walla ko fulɓe jooɗino goppi ko gonno ko noon wawata wonde kala mo jiiɗa ɗo pullo fino mamum tuggude buuba arɗo gala mo anna gala amino gala kunta ngurori gala mo ñamani gacce gala cakkal ñakkal ñekketingal suudo arɗo gala pullo cancotoɗo ko e jigaje moro bala minnaji cikalon ñallo kaɓani mbala beldani ha yetti silamaka arɗo silameje koddo olel busololleŋeje mukkeje keɓe japanneje tufanneje waare leɗɗe kecce sappo mbawana goto hattanta ha yetti ham boɗeje hammadi yalla paati kukiri wal kakiri kakotogal ɓiɓɓe janaɓe ngal ɓiɓɓe mum kakitaki hakkude sallifana e ala sara jellirgal manggal jabbirgal manggal dasatake rondetake wakketake daseta codduli wakke haale balaɓe ronde aare hoore kanko wiyete pullo sego bambare kunari tigi machallah waɗi fayida no fewi bandiraɓe fulɓe mbaɗa andi tan on keeɓi weltare ha no keeɓirmi weltare ndi no wonno hande kala to ɓi pullo wonno so heeɗima kaɗo haala ma tin hen kadi hoore muɗum no fewi nde wonno hakkude pullo e bambaɗo ɗum ko hanke guila hande arani wadde pullo hanani yaade yadani e bambaɗo kadi hanani yaade taw takkaki pullo o wadde ko enɗam gotam ko jiidi yumma jiidi baba ala hen bawɗo yaade woppa goɗɗo o wadde ñagotoɗen tan ko dendagal bandiraɓe nde ɓeydoto jaggodirɓe e wambaɓe meɗen ɓeydo kadi rokkude doole e yimoɓe meɗen e awluɓe meɗen e lawɓe meɗen nde wonno enen foof ken enɗam gotam enen foof ko e leñol gotol jeeɗon te leñol kadi alay saago jumɗen jaggodira battodira hakkillaji ino fewi Abou oɗo Samba Abou nde jaaɗa Fouta nde a yillima Fouta te nde jilliɗa Fouta nde sa yettima e galle aɗa andi kadi holno mbatta ha dillina joom galle o walla hol kadi noon mbaɗata hawo tina tigui bambaɗo ari e makko ɗum min jinno kollamin bambaɗo so andi haala pular noon mbi so bambaɗo naati galle pullo tan hankkadi nam ñagude gasi kono amin keewi natirde galleji ɗi min naatino galle so jibi abeydi bayla hamadi bukko eli jam modi Samba Jeeri Alibiti Demba Dogator jong Demba en mbimo so kawma miɗa andi ko jaati machallah ko gorko gerlel naajo bo bonnani kanko tawno min ha deeɓe bareyki miɗo wonde e babam mi miñam goɗɗo ne wiye Zacharia o wi onon mi nani on naati galle babam min mbi wallahi min garini ɗon duwaw mawɗo abeydi e nene ma ne jalti aduna fof ɓe daɗodirani min gari duwaw o wi kono ndewnuɗon ɗo ko coggal ndewnuɗon ɗo ko ɓiɓɓe fulɓe ene dokki on nayyi ma won 52 naggue bisimilla on galle babam nanon garon min nanatani amin seeɗa min mbi ala min poɗodiri e makko fooɗi puccu o haaɓi min joli o nayyi min ha galle mabɓe o waɗani min mbarago mawɗo o rokki min tatiri min mbimo pullo kala inde ñamotako o mi rokka one noddirteɗi cuutinke ha yetti so Alhaji Mamoudou Alhaji Gedda Mamadou Ali Mamoudou Sugule Hamadi Mawde ayi on min baddi ko hawni nde gummimi premier en voyage l'an 2009 jaadumi ko babam to wiyete winde jammi lumbol jammi min jotti min tawani ɗon ko bammakko e babam goni sehilaɓe min tawani ɗon bammakko min tawi ɗon ko kanko o wi baba Abou lekki wawa ngabbude lekki ha heeɓa lekki kono neɗɗo ne wawi ngabbude neɗɗo ha heeɓa neɗɗo guiƴamomi hokkimo ngaari so arti ndiɗon jawdi kuminde ko bortari makko mbimi pullo kala indi ñamata ko o mi rokkuma e noddirteɗe ha ngue ɓaleere kadi mi adanma mbimi on aadi ko woni o hitande naɗɗaɗo fof mi hokkima ngaari
gummimi ɗon lan 2016 nattumi ɗon no rokkimi noddirteɗi noore o waɗi ɓoggol ujunnaje nogas 2017 yeehi ha ne yalta o noddimi téléphone o wi Samba to keɗɗa mbimi Kafrine o wi mata an yaaki arde wuuro hikka mbimi ala o wi 2018 so wi premiére pullo fof dokkowo on ko min mbimi he ɗum de ene tiiɗi saabu miɗa annodiri e Diallo Alassane Seydi Boulen 50 ujunere wondude am pile oɗo ummade Paris direct ha naati Sénégal Samba Abou Nda jewtira pulago kono le 1er janvier à 0h pile 2018 o neldimi point goto wiye Orange Money 50 000 francs CFA machallah wadde dillanana en guitar o seeɗa bandiraɓe keɓa tufam noppi jarama ɗo ko mbaggu worɓe ɗo woni hulata dogota Seydou Siliyere gorko pullo tuɗɗima leppi leydi kono leppi leydi tuɗɗi gorko teddina ayi darajo ko kata kono nuflede ko foftere kono hay goto fallanta ko afu muɗum nuflede tuggude kodda Adama Aïssa Eli Mani Siré Samba Demba Ali Moutar Oumar Boun Saydou Ousmane Guet Mouhamadou Abdourahmane Hamme Gallo Gueɗa Mija Samba Ali Ilo Yalade Diaƴe Sadigue Sangara Boɗowal Makam inde nde ene winda ayna baaliɗo mim ara ayna baaliɗo ko 90 mim ko 40 ara ko 100 awri 310 gorko toroɗo janggi fannuji 300 e fannuji sappo kanko wiyete nafoore mere ndeysan Tall en mbimo Tall kanko wiyete nafoore mere ayi nde o yalti o yaadino e wambaɓe o yaadino e ɓiɓɓe fulɓe nelaɗo felli waɗeɓe kono kanko o felli ɓaleɓe lappol makko ha joni ko Allah innete ɗon ene juule ene hoore alhamdulillahi rabbil alamina Allah mbatten hakkille enen ɓiɓɓe fulɓe gummiɗen ɗo koto yooɗi minen koto yooɗi sohbani aɗani ɓuuri tidde gummoɗa to yooɗi an gara jooɗa wonno kewɗa ko yeebade gonɗa pulagu ƴeewen tan soko sernaɓe eɗen jogui soko waliyaɓe eɗen jogui soko jambareɓe eɗen jogui soko moƴƴuɓe eɗen jogui soko yallitiɓe fi sabilillahi ene mbaɗiri saabu Allah eɗen jogui machallah min de Samba Abou Samboubou Juggal so neɗɗo yalti wi ene yiiɗi pullo hay sinno ko fenani miɗa yiiɗi ɗum kono Allah ne andi so neɗɗo darima wi yiiɗa pullo hay sinno ko gajata min mi añimo min kadi min o finde muɗum eɗen jogui émission to wuuro meɗen to wiyete radio Bakel FM premiére en invitan ɗon tan yeehi ha watti émission o so ari tan ɓe wiyete ko yomi ara wonno min mbimi komi yennani hay goto kono kadi mantani hay goto mantami ko leñolam jewtami ko leñolam cuusnami ko leñolam wonnon minen wambaɓe min mbaye moɗon kono guesa sa jabbi ɗum a ayi ha fuɗi ƴeewa gallol mbaɗa hen ko minen goni gallol moɗon minen kaɗata bey yottade minen kaɗata yottade minen kaɗata nayyi bonnude kala ko ari yanata koye amin te min miɗa eti yaɓɓude ha tiiɗa kala kone ari so miɗa wawi falade mami falo ha danam de itte fawe e leydi inchallah e Allah hennimi noon koye weltinde on e yewtude on won noon fittadu hulata yewede tigui machallah bandiraɓe fulɓe on keeɓi hen yewtere nde en keeɓi hen famamuyen fewi kadi weeli ha no hannirta ni machallah wadde en jahat tan dokka en ɗon dillina ɓerɗe fulɓe yontaɓe surtout wonɓe diaspora ɓe mata ɓe gadda invitation ngaji ɗi ɓe nilanma diaspora o jilloɗa toon kadi seeɗa jaati machallah e bandiraɓe Pindi TV foof mbiɗa wiyaɓe tan ko yoɓe guurko juude Pindi TV ko ɗo kala jiɗɗo jeeyede yewtere nde yo wat feere kadi ɓaɗo télé ɗen nde wonno Pindi TV ari ko gamma kadi ƴellidde ɗiɗo talaji tan cuuɗiɗi Samba Abou en keeɓi ɗo tan e Fouta en cuuɗi wonɓe ɗo e Dakar ɓe jiyani ɗumen ko wonɓe kadi diaspora ɓe jiyani ɗumen ko wadde eɗen eri bandiraɓe wambaɓe meɗen e kala dillowo e leñol ngol bisimilla muɗum ɗo e Pindi TV ko ɗo tan wona hay nokku ko ɗo e Pindi TV wadde dokka en ɗon tufam noppi ayi ɗo ko Sane Kalidou Dawɗo dummel fara maysa gone tikka laamo tikka lamina kalifa muɗum o wi Samba joni nani mi farayse mi waɗma premiére am salaire ko an premiére makko salaire 63 000 francs CFA o watti 100 000 francs o watti 50 000 francs CFA kono mi yejitani Ndiaye Dieynaba Abdoul o mona to wiyete Paris la France
jaati ni omo noddimi ɗeɗo tel balɗe Basamba Abou jinni ko padami Dakar hami arta mino e ma e oto ha nder galle babam onne min baddi ko waɗi fayida premiére ndew anda kam o noddi wiimi Samba mbimomi nam o wimi andama komi nanɗoma tan bandaji ma tan nanni kono mi nelduma sappo e ɗiɗi mi nelduma ujunnaji 5 kadi wona sappo e jeetati gummoɗa Bakel jaaha Tamba mbaɗanami banda jottimi tawmi omo addanimi montoro o kaɓɓa e jungo kono no pamirta Dieynaba kala mo wonani pullo ɓuural ɗum tigi wadde wonde pullo weeɓani ha yetti debbo Dialal Issa Modi Ali Malika nde Ali felli laami ko jaalalo daɗi felli laami ko jaalalo daɗi gori felli laami ko jaralo o wiite Kadia Alpha Kahel Dieynaba Modi Para tan julde ñaajaw giɗo am no feewi e o wimi Samba mbiwomi nam o wi wattu hakkille o wimi Samba mbiwomi nam o wi wattu hakkille mbiɗa yinma sa Allah wurnima aduna he Allah waɗima nanaɗo ƴeew hunde wotere wata haalde mbiyeɗa holko saabi kalɗa ɗum ɗo machallah mbiɗa yettamo kanko e mawni ko Ramata Alpha Kahel Dieynaba Modi Bara koye yontaɓe leñol yontaɓe mbiɗa andi ɗum kadi no feewi ay julde taske darima ɓe noddimi kamɓe wiite aydi ko jiiduɓe ko kaɓata ko basal ɓe noddimi Samba mbimi ɓe nam ƴewata soko jawdi julde walla soko wutte julde mone ami fof ne wawi wadde sodanma wutte julde sodanma jawdi julde kono noon min jiiɗi kala golle min ndenda ɗum tawi ko wutte julde mbiɗa sooda bagi o min Ramata Alpha Kadia ene waɗa mo ñowtol tawi ko jawdi julde mbiɗa sooda jawdi ndi Kadia ne waɗa nduggu e kono haɗani ɗon balɗe ñanden Kadia noddi mi wi Samba Abou mbimomi nam o wi kocca guitare ma mo noddirta bonheur fulɓe o na jaɓɓa joni koɗami nana kollami jikku bambaɗo mo holluma jikku pullo kollumam jikku bambaɗo waɗi 50.000 francs CFA tigui machallah waɗi fayida no fewi dendagal fulɓe keeɓi hen weltare wadde joni ɗo o haali kankone ñantuɗomo minne mi haala ñantuɗomi saabu ñantimi ko banam gorko moƴƴo hono Amadou Harouna Deddi on ko baba goto min jiidi wadde o boni ha to Guinée Bissau en calminimo kala e saaha ko battuɗo hakkille e Pindi TV saabu kala nde émission Pindi TV naati e YouTube ko kanko woni gaɗotoɗo yebde ko kanko woni gaɗotoɗo kadi wadde partagé wadde Pindi TV fof no jarnomo e darde makko min jii kadi vidéo ji partage en calmini hono galle o fof Oumou Harouna Houley Harouna kamɓe fof en calmini men mbawa limtude kono kadi mi salmina mawnam gardiɗo min kala e saaha gardiɗo e suudu nenam hono Aissata Harouna mi hijitani kadi amnata nde wonno kala e saaha kono eɗen jinno aɗa andi bambaɗo na hani kala to pullo egguno aɗa andi bambaɗo ne heewi tawde pullo e wiine kono so pullo ne arta e wuuro mumen ne heewi bambaɗo ne heewi jaɓɓade ɗum walla bambaɗo ne heewi arde ɗon hawre e ƴaro sa ari a hawre e ƴaro holko koɗanta bandiraɓe ko fantan walla aɗa andi morceau ji wambaɓe tuggude fantan ha yetti gundeni ha yetti canadi fof koko fenta Allah waɗete bambaɗo taw ka karollo Allah hokkuma fartanke penta morceau yimɓeɓe mbatta reftude hen taw ka jontaɗo yonta o so hawri hen yonta fof moni fof andi yiiɗi koko andi neɗɗo wawa yidde konda ɓe jiiɗa ɗum kono ha joni min Samba Abou Samboubo jogal miɗa jooɗi kono noon miɗa jogui morceau jam ɗi pentumi tigui wadde dokka en hen goto tan saabu hojomaji ɗi gasi ha laaɓi machallah dokka en hen goto tan machallah ayi ɗo ko akoraji ene mbawi wiide mbiyeten ko ɗin ko pentatoni ɗo noon mbiɗa pentani ɗo debbo Dialalo o
ayɗeni mi wima nane o noddi kam téléphone o wiyomi ar mi hollamo jikku bambaɗo o hollami jikku pullo ɗum saabi pentumi oɗo morso mbimomi debbo jalal ko mbiɗa debbo jalal ko mbiɗa debbo jalal ko kalɗa ka jababa alpha ayi kanko e mawni ko ramata alpha kaye tigi machallah ko jontaɗo jonaɗo gandaɗo kadi ganduɗo fodde aɗa andi so neɗɗo andi fodde tan gasi hankadin tigi ina wayno hojomaji meɗen gasi ha laaɓi ko weeli yonata wadde mbaynoɗa bandiraɓe tan e konngol daɓɓol haade men jofnude yewtande eyyi ɗum noon on beltanama on juurama kadi no feewi kadi on ñagama yaafoya emi wondi waɗanɓe ɓen fof mi wawa hay sinno ko 4 heures de temps joɗinɗen ɗo mi wawa haaldude ɓeɗe fof wonno eɓe mbaɗa jiiro e yidde gollande Samba Abou Sambou Diougua Allah ne seedi kala nanɗo hen inde mum emo nanani inde mum fof amin calmina ɗum amin ñaago ɗum yaafuya kadi kala beltotoɗo hay mbo weltotako o eɗen calmina ɗum saabu holko saabi so neɗɗo dañi sago mum dañat anɓe tigi o wadde machallah bandiraɓe aadi bila addi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde hande aadi meɗen ko wonno ko jinguiral pulago en calmini noon kawmen Mamoudou Adama Diallo gonɗo to Angers en calmini dendagal bandiraɓe fulɓe wattuɓe hakkille e Pindi TV ha no fewi wadde bandiraɓe jinguiral pulago ari ha ɗo ko weeli yonata aadi bila aadi noon salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde aadi men e leñol ngol ko saaha goɗɗo so gueno ñaawi